Assalamualaikum. Angara balle kam sigal wala ni ton kam do ngadon netan de ni non mon kalta hay darta ron de ni dogil suba gil suba ko bi yiro mi itani gare kay kolle kam kaaw wala kam di on mara non kam wala mara kam gacci ton kam ya le jaggo guddu taro dan nan dum batima de le ta dogil suba ha jo dara Assalamualaikum bandam. Ko kamen seeda tan amini para plateau adini Pindi TV. Amini para plateau joni gara jodda kalna amen ko tagma ummat min pawto no plateau pala min hono dum dey pala ala wana jodade plateau woni do ganda ko don jottuda baba huccidde bandirabe fof Senegal lay di fof baba haldude mumen ko adduma do min ga majjerta min ga addim do ko majjerta wallahi hokkamen seeda tan min jokkita liggeyo ma nya hirta tinno darde he nani banam de yalla wada ma barke Allah wada ma kom tampuda sugir subur aba woto way Allah wallam kawa mi do jaba ay bi tampi lor li way Assalamu alaikum bandiraɓe halpularen wiyoɓe mbimi mbimami bisimilla moɗon e télé moɗon Pindi TV. Pindi TV noon e nder émission moɗon mi yiti hande noon mi yiti amin jogui ɗo koɗo mo ganduɗa ɗo e ɓoyde seeɗa ma haalana men to ummi ko addi ɗum Dakar e holko tagui mo ummade e holko addi mo ɗo e ganduɗa woni Pindi TV émission mi yiti. Bisimilla ma bandam min namdoma indema yettodema eɗo gummiɗa min min mbiyetemi ko Amadou Diallo ummiɓe ko Jolof ngari mi yilade kawa jiɗmi noon haade mi lay hay hunde ya taw kam hoɗon kam ƴetti en direct taw ɓe jiɗmi yo jiyam taw hen ami jiiya faami o saaha mo joɗɗa ɗo bandiraɓe halpulareɓe foof sénégalais ji foof nani kuccite ma ne jeyma kamɓe fof aɓene jeyma ha guure amin goɗa to foof sénégal foof machallah joni dal wadde haade wayi noon caggal yettude Allah e julde nulaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam mbeɗa yetta nenami baba kañum en gurnimi ha potmi ni mi potmi mbeɗa yetta Allah kadi tomnuɗo huuɗo ko ha fuɗi ha nayi ɗi mbawi morso ha mbawmi aynude nayam mbaɗa kosam mi ɓiira mi yara mbeɗa yetta Allah mbeɗa yettama kadi gongol o funni gawri ndi ha fuɗi ha waɗa lacciri mbawmi ñam potmi ni Amadou joni noon an arata ko tagma ummade ko woni holko adduma Dakar min gabbimi ga kawa kawma kawa wiyete ko Yero Sow gabbimi ɗum ga hen arde ga yilade golle kawam o noon o dardi hande o ko heewi kaake o heewi jawdi haade noon wayino kadi ko neɗɗo jangguɗo kawma no wiyete kawa wiyete ko Yero Sow
eyyi jannguɗo hannde dañi diplomate ha heewi joni noon jogui jawdi jogui galle jogui auto allo Yacine ça va mbaɗɗa on selli no suba ko aɗa andi mo jiimi joni joni Pindi TV Amadou de Amadou Badam goto Amadou wari Amadou ari ila aɗa jogimo o anda galle ko ɓeyi ko Pindi TV o andani galle o noon wat feere mbiya kaalido yo addoyo par ce que wari ɗon pour yilande galle kaw makko komi jallo tan ha tampuyo ɗum ɗon ana andan kaɓe hanma noddude téléphone adama arde mais voilà yo kane ɗum yo arane allez bisous chéri merci yo eyi mami haalanmo joni o addoyama mami haalnoyama joni aɗa andi Dakar ne yaaji Eh. hande Dakar ne waɗi Pikine ne waɗi Guédiawaye ne waɗi Dakar Plateau fof koye Dakar jeeya saɗa ara aɗa anda neɗɗo o ɗo hoɗi e totteɗa adresse walla totteɗa numéro téléphone walla ko way noon eyyi nimar mum kam mi heɓani ɗum addo isi noon adresse o kam ko Dakar kam min kam layanami kam ko Dakar woni Dakar a anda soko Pikine a anda soko Diamaguène a anda ala ko Dakar de Dakar tan Dakar tan ganduɗa hen e eyyi bandiraɓe on ji ko Dakar tan o andi e kaw makko ɗo hoɗi kala mo ganduɗa ne wawi walliddemo hen hande amini ketto ɗum e ligne o ɗo tan e ganduɗa woni Pindi TV numéro mon oɗon gandi ɗum naton Voilà problème. Mo fu mo garata. Fadi jam. Wala problème ma ne tan. Jara. Ni mo kaldo dada? Yoro ko yoro no ko. Yaro. No wadi? Yo ko be tam. Sebe. Bal makko de ko amude. Gum mi jolof. Ngar Dakar. Amadou ko? Amadou. Amadou paadi ko? Bal makko. Gum mi jolof de. Amadou o ari Dakar o mo dabba galle kawmo ha o naata nder Pindi TV. Pindi TV? Pindi TV o yaari. No Amadou na jalli. Yoro yeero tele tan yi Amadou e nder tele. O waɗa publicité. Mbeɗa andi yeew jalli ha tan. Non o jali mo. Amadou ko komi jeeya jalat ha tampa. Jonno? Jonno O nawama? o nawama galle kawmo. Hono noon papa. An est ce que ande andi Yacine? Yacine tan gonangal makko e galle kanko e Amadou. Min mbeɗa andi Yacine de. An aɗa andi Yacine min mbiɗo andi Yoro. Yoro ko kawum Amadou. Papa a Yacine kanko désordre kewɗo o jaɓata eyi nde min jeehi wuuro ɗo kanko déjà tan Amadou ko wonnomo énervé nde min jeehi wuuro par ce que kanko mbeɗa andi jikku an kanko a Yacine o yiiɗa takkinɗo galle makko toilette uji makko o yiiɗa neɗɗo na waɗa ɗon soppojo walla na waɗa ɗon désordre Yacine heƴnani hay goto e fittanu mum he sona ko jibi mbeɗa andi Yacine de te ko jibini ko ni sona kaaliɗo Aïcha kam o wonda ko ɗum ni o wonno Aïcha woto haalanam kaaliɗo on boccoɗo kaaliɗo ko boccoɗo. ko ɗanata haaliɗo mais sarana aɗa wawa fugude noon hol ndun suudu pogganmi ɗo hana wo feere gummoɗa komi mawɗo noon joni yaay sa mawɗo de sa yi kam min jibinoɗoma ma nattoy eyyi umma bamma koko nelma to nelata ka bamma koko nelma ɓi gorgol ma koko ari ɓi gorgol ma o Amadou ɓi gorgol am hono Amadou eyyi
o ara ɗo toon Amadou ko garɗo balɗe ɗiɗi hannde koko majji piindi o yamtoy ko ha Pindi TV ɓe mbaɗi mo menɗa koɓe filmuɓe mo mataw bamma ndaari ɗum koye télé joni joni gonon koye yarde kafam les kanko noddimi joni haalnimi ya Amadou ko waɗata ɗo ya ɗum hay ana fotani ɗum jaɓde mum hannene ya mi jaɓani mi wawna sinno ko sagam o arata ɗo kono ko mbawmi hen o bamma noddimi téléphone kafam nane less mbiɗen toon woppi o wimi haalane yaya gaddoyamo Pindi honon addoytamo mimo addoyanimo de mi haalnete gila joni min mi jippaki de o mboɗo addoya Amadou on ko ganduɗa ko laddanke koɓe mbaɗata ɗo kamɓe so yimɓe gone e jammaɓe tan ɓe gara ɓe itta ɓe e jammaɓe mani Amadou ko yoɗo woni kaw makko Yasin wawani e Amadou haydara o wawani e Amadou wonat toon de Amadou ko zoma fo o waɗata min mi addi Amadou ko zoma fo wonon addi bone Yasin accatamo hen papa min mbeɗa andi mo Yasin hejnani hay goto ko daganani jeena an jeey galle o walla min jeey galle o ko yoɗo jeey galle makko Amadou waɗat toon Amadou ko jiijam yoɗ ko Yasin jeey galle o eyi woto haalanam ɗum de gandumi de guerre mondial kam no wayno are galle mabɓe tan hankkadi gasi guerre mondial kam ko ɗon jiitaten ɗum yoɓe waɗa 14 18 ko galle kawa makko ari kan Yasin wawani e kam hay e Amadou haydara wawani hen Jimmy. Oui, Badar Seni. Jam tan alhamdulillah. En fait, nous avons entendu faire parce que nous avons déjà tout joni quoi. Matidiane Arton, comme ça, totalement appartement de 5 ans. Ah, immeuble Gondo Marisol, appartement 2A. Ok, so ari mo halan so wi mo adan étudiant am mi halan tam. Inshallah, on va le Ok, merci beaucoup. Merci. Ok. en galano mbaɗɗen min so artino e mawde peejam aɗen ɗo arta ɗo saabu min aɗen mi yiɗa dérangement kono ko mbawmi hen mbaɗa ko bamma wi yo addoy aɗa addoymo gara yaay so tolnimama noon jaaha gaddoyamo an ummoya addoymo mimo addoyani ɗo hay goto min mi yaha mi addoyamo addoyani hay goto andal haydara hay neletake dal an yaay an wonkimaki sali tan ko nelal yaay yoni eyyi yoni moƴƴi so tawi ko ni tan goppirtumama ala fof ko dañan nema ya mère wallam ɗon e 10 000 e wallam ɗon e 10 000 kay boye moon arat ɗo hannde kadi ka cali ɗo mi salaki a tottat kam mami totta wona mami wino mami totta hollor mo arat ɗo kadi 4 heures 17 heures en tawi tande woni gojama anon sigi kay somi nelima a yata yaade koddoyelam ngel kam somi neli ɗum joni ma yahana joni kodɗo woni segil ma won kanko woni sehilam joni sabu ko mbimam fo a watta eya eyi mami ya nel ɓurkimaki añi tan ko nele Thank you.